Labbayk Allahumma labbayk. Fa ankara dhalika alayha. Ali, ɗum ɗo o yeddi ɗum e hoore makko. Mana o wi ɗum ɗo, ɗum ɗo ko munkar, ɗum ɗo moƴƴa, ko ɗum waɗanɗa ɗum. Fa qalat, o jaabima, o wi, "Inna abi amara bi hadha," ne, ko ben an yamiri ɗum. Ha, mo mari baba, hunduko tew. O wi ko ben an yamiri ɗum. Ay, ala ka wowle hande kadi. Qala fa kana Aliyu yaqulu bil Iraq. Ali laatinoke himo wi'a fewndo ko o woni Iraq. O wi, "Dhahabtu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mutaharrishan ala Fatimata lilladhi sana'at." Mo o wi, tawi o wi'ayno ka Iraq, mi yahi ka Nelaaɗo, miɗo mutaharrishan ala Fatima, miɗo cuuna, bi mana, miɗo cuuna Nelaaɗo e Fatima, yo felmo ko waɗi kon. Tahrish wal ighra. Ɗum woni tahrish, ko yawgol wowlana goɗɗo goɗɗum, e hoore goɗɗo tawata o felay mo. Kaari, ndaari ɗo kaari ko hunde kaari dow waɗi. Min mi sikkano waɗay ɗum, ko noon yiɗo nge ɗum. O yahi, o wowli ko tawata no gasa, kanko e sikke makko, so wowli ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam felay Fatima. Mustaftiyan li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kono miɗo ɗaɓɓi udditagol kadi e Nelaaɗo. Ɗo ɗaɓɓa yo Nelaaɗo, yo jaabolan ɗo fima dhakartu, fima dhukirat anhu, ko janta kon e makko, aw fima dhakarat anhu, ko Fatima ko janti kon e Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, wonde ko Nelaaɗo yamiri ɗum. O ari, imo ɗaɓɓande Fatima pegelihum. E kadi, e ɗon kadi o lando si tawi hi ko Fatima wowli ko wonde ko Nelaaɗo yamiri ɗum hi saysi ko non woniri. O wi, "Fa akhbartuhu," mi humpiti Nelaaɗo, anni no min ankartu dhalika alayha, mi yeddi ɗum ɗon e hoore makko. Mana mi wi ɗum ɗon no añini, ko waɗi ɗon ko na ko moƴƴi. Fa qala, Nelaaɗo maaki, "Sadaqat, sadaqat." O goongi, o goongi, ko wowli kon ko goonga. Ko non woniri. "Madha qulta, hina, furidatil hajju, aw, madha qultu hina faradtu al hajja, aw faradta al hajja?" Ko honɗum winoɗa fewndo ko farnoɗa hajju on, ko anniyanɗa hajju kon? Bi mana, ne landi Ali, ko honɗum fewndo ko o naati e farilla hajju ngu, ko honno o annino? Mana ko nusuku hombo o naatiri? Fewndo ko o harminanta hajju ngu, ɓay ko hajju o fokkiti. Ko honno o wowluno? Konngol hongol o wowluno? Qala Ali wi'i, qultu, wi'umi, mi wi'uno, "Allahumma inni uhillu bima ahalla bihi rasuluka." O wi ko ɗum ɗo minuno. Mi inni Allah, miɗo notaade ko nulaaɗo ma on nooti kon. Ahalla ko ewnagol ni, "Labbayka Allahumma hajjan," ma ɗum, "Labbayka Allahumma umratan." Min mi toɗɗanooki, mi inni ko Allah, ko nulaaɗo ma on. Andi nano ko ɗum ɓe iwri, Nelaaɗo ko iwri ko Madina, Ali ko iwri ko Yaman. Yaman, ka ɓe harmita ɗon ko Yalamlam, aroya yeeso. Ɓe Madina men ka ɓe harmita ko Dhul Hulayfa. No waɗi ko ni e ni. Jooni no ɓay ari ka anniyeteeɗo, ko mi naatiri umra ka, mi naatiri hajju. O inni, "Ah, Allah, ko nulaaɗo ma on anni kon to, o nooti min kadi ko ɗum mi anni." Ɗum ɗo woni ko niyya mubhama. O fellitaali wonde ko ɗum ɗo, o definisaali. Qala, o wi, "Fa inna ma'il hadiya." Fala tuhilla. Nelaaɗo maakani mo, min miɗo jogii hadi, ɓay ko ko mi anndino kon anniiɗa, miɗo jogii hadi. Ɗa jogii hadi, fala tuhilla, wota firtu dey. Maanaa, wota sorto hannde kadi harminango. An on, enen on addorɓe hadiya ɓen, enen en wonda e harmingol ngol ɗo haa ñande 10 donki. O waɗi hajju on e umra on naatondiri, jogondiri, seedata hannde kadi. Ko ɓe ardorano hadiya ɓen, ɓen ɗon kan no waawi senndugol. Umra maɓɓe on, ɓe waɗi, ɓe gayni, ɓe fowto ɗo haa ñande 8, ɓe anniyano non hajju ngu. Qala, fa kana jama'atul hadi alladhi qadima bihi Ali min al-Yaman, walladhi ata bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam mi'atan. O wi laatinoke, si mooɓindiraama e hadi, jama'atul hadi, ko mooɓindiri jama neldaari ndin, o waɗi ɗo jam'u wassay ko yimɓe, jama'a. So no wi'e jama'a, no wi'e majmu'. Ko ɓura gollitireede kon ko majmu', majmu'ul hadi alladhi qadima bihi Aliyu. Si mooɓindiraama hadiya ko Ali ittori ko Yaman. Wallazi ata bihi Nabi sallallahu alaihi wasallama, e kon laaɗo addiri kon ittori Madina, si ɗi mooɓindiraama, ko jelu wonata? O wi mi'atan, haray ko ɗi gelooɗi 100. No ɗuuɗunoo ka? Qala fa halla an-nasu kulluhum wa qassaru illa an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa man kana ma'ahu hadiyun. Yimɓe ɓen fof dattini, ɓe meki, wa qassaru, ɓe raɓɓinini sukun ɗum, ɓe meki. Illa an-nabiyyu, illa an-nabiyya, so wonaa annabiijo on, wa man kana ma'ahu hadiyun, e addornooɗo hadiya. Tawɗo no jogii hadiya, ɓen ɗon, kamɓe ɓe firtaali, ɓe dattinaali, ko waɗi hajju on e umra on naatondiri, jogondiri. Falamma kana yawmu tarwiya, saanga laatino ñande 8 donkin, e ñande ɗonɗuturu, ɓen ñande ñalorma ɗonɗuturu. Ɗum woni ñande 8 donkin, tawajjahu, ɓe fewti non, ɓe huccitiri ila Mina, ɓe yaari Mina. Fa ahallu bil hajji, on tuma non ɓe ewni fi hajju ngu, ɓe non labbayka allahumma hajjan. Ɗum ko ɓe sendindirnooɓe umra on e hajju on. Addannooɓe hadi on, jooni ɓay ɓe gayni umra on, laaɗo maaki onon ɗo on dattini, dattine. Dattingol ngol, si on ti gayni umra on, ko fembagol ma o meko. Jooni ɓe meki. Ɓay nanditay hakkunde ɗon e hajju e ñande 10 donki woɗɗondira, ani si tawi no ɓattondiri, si on tigi o fembike, fayde sukundu fuɗɗita hakkunde ɗon, ko o femboyo fi hajju ngu. O ngara ko ɓuri moƴƴande on tigi, ko on tigi meko. Inne jooni arɗo wano ñande 4 donki, ma ñande 5 donki, tawa ko wonta Makka ɗon ko balɗe 2, o feƴƴoya Mina. Hakkunde ɗon e ñande 10, no ɓattondiri. Haray sukundu fuɗaali ko fembe. Ɗon tigi mekagol, o ɗuwte sukundu ndun tun, ɗon o yaltiri ɗum ɗon umra on. O ɗuwti ɗon kon o habbo si hajju ngun gasi ñande 10 donki, o femboyo non. Laalla ko ɗum non wannoo ɓe fembaaki. Ɓe fewti non Mina, on tuma, ɓay ɓe fokkiti Mina, ɓe ewni non fi hajju ngun. Wa rakiba Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo waɗɗi, ɓe seeni Mina. Wa salla biha dhuhra wal asra, o juuli ka Mina ton, fana e alansara. Wal maghriba wal isha wal fajra. O ɗon kadi o juuli futuro wo geeƴe wo subaka wo. Thumma makatha qalilan, on tumaati ɓaawo juuli subaka o wonti ɗon seeɗa. Hatta talati shamsu, haa naange ngen ƴelliti, nge fuɗi, nge toowi seeɗa. Wa amara, o yamiri, baqiya, bi qubbatin min sha'rin tudrabu lahu binamira. O yamiri wonde tant, kono ko leeɓi saccira, yo o fontane on ɗon tant ka Masjidu Namira. Ɗum ko juulirde nden wonde Arafa. To ko Masjidi Namira wiyete. O yamiri jooni, yo woɓɓe heedo yeeso, ɓe yaha ɓe fontanoya mo tante makko on, tante on, ko fontete kon, ko kasa. Kasa on ko leeɓi o saññira. On tumati, fa sara Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allahu on, o yehi iwgo jooni Mina, yaha Arafa. Wala tashukku Quraishun, tawi wurin Quraishankoɓe sikkitaaki, illa anna, o sowna kanko, waqifun, ko daroytoɗo, inda al mash'ari al harami, ka so'irde Allah hormortende, Mash'arul Haram, ɗum ɗon ko Muzdalifa woni. Ɓe sikki ko ɗon o arata o daro. Kama kanat Quraishun tasna'u, wano Quraishanko ɓen laatino no waɗira fil jahiliyati, fewndo majjiyanko. Ɓe sikki o ara e jooni, o daro ɗon, ɓe arano ɓe daro ɗon, ɓe inna, "Talat Habir, aw Abir, Talat Abir." Ɓe inna o nange fuɗu, yaltir ka fello ɗo, ɓe daro ɗon ko neeɓi. Taban hajju ngun no woodi no on tumati. Ɓe hajjay non. Bagaya nusuk Ibrahim kanu yatamassakuna biha. Ko heddino kon e batteji no Annabi Ibrahima hajjirno non, batteji seeɗa, rona rontaji, no luttirno Qurayshankoɓe ɓen, ko non ɓe waɗirayno. Ɓe yahayno Arafa, ɓe ara Muzdalifa, ɓe ara ka Mash'arul Harami ɗon, ɓe daro ɗon, ɓe on tumati ɓe immo ɓe arta Mina. Ɓe sikkin laaɗo ko non warrata. Fa ajaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laaɗo yawti, o feƴƴi. Hatta ata Arafata, ha o hewtoyi ka Arafa. Fa wajada al-qubbata qad duribat lahu bi namira. O tawi tanto on fontanama mo e nokkure wetende Namira, ko ɗon julirde nde woni. Fa nazala biha, o cippi e on tante ɗon, on tante, ko tante on ɗon. Daraba no firta piyugol, no firta yahugol. Yadribuna fil ardi, daraba fil ardi, ɗo ko yahugol. Daraba fontugol, no wiye daraba, e piyugol, daraba, mathalan, o tawi, o hewtotay, tantu on, ɓubba on, fontama, o cippi ɗon, o weeri ɗon. Hatta idha zaghati shamsu, ha nangel liiƴi. On tumati amara, o yamiri bil qaswa, ngelo makko wiyetene qaswa, fa ruhilat lahu. Mba waɗanamo hirke. Ruhila ko, ay, ju'ila alayha arrahlu, ko ka ƴawete jooɗe ɗon, ɗum ƴette agge e hoore mabba, mba immine, ɗum mbaka mba jooɗi ɗon, ɗum ɗon ƴette agge e hoore mabba, ko konti jooni fotere kawnti jooɗoto ɗon. Ɗum waɗa, o ƴawi e hoore mabba. Fa ata batnal wadi, o ari ka ayne nden ɓuri luggirde ɗon, mana ka ilol. En Arafa ko aynde. Jooni noon, ka Arafa lannir ɗon ardugol Muzdalifa, ɗon ko way ko caangol waɗi. Ko ɗum waɗi, ɗon fof laawi taƴotoɗi ɗum fof ko ponji waɗa e muɗum. Ari noon ka ɓuri luggutude ɗon, wonde ko ɗon noon woni keerol ngol, bal ko arde ɗon seeɗa keerol ngol woni, ka Arafa hatti ɗon. Ɓay juulirde nde, Masjidi Namira, telen ka almaami o wonirta ɗon, ɗum na e Arafa jeya. Ani no fecci e juulirde nde ni e hakkunde. Ka almaami wontiri ga, kon ɗon heedi Makka, ɗum ɗon fewti wontiri Makka. Ɗum ɗon, ɗon on haray na e Arafa woni. Ka juulirde nden hattiri to ɓaawo mayre, ɗum ɗon koye Arafa jeya. O wi, "Fa khataba an-nasa," ɓay o ari ka Batnul Wadi, ko ɗon, ka nden juulirde ɗon, nde wiɗen ɗo, sengo mum ngo koye Arafa jeya, sengo mum ngo na e Arafa jeya. O ari ɗon, o waɗani yimɓe ɓen khutba. Kono tuma na juulirde, hari mahaaka. Hari ko henere ni nalani. Bal neeɓaali ko ɗon waɗa juulirde. O ari, o dari, o waɗani yimɓe ɓen khutba. Wa qala, o maaki. Waɗon khutba juutuɗo, ko ɗum waɗi haa jooni, ɗum ɗon ko sunna, watte khutba, si juulaama fana e alansara hiɓɓindiraama, on tumati almaami waɗa e khutba ɗon. Wa qala, o maaki e nder khutba ko o maaki kon, o maaki, "Inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum, ka hurmati yawmikum hadha, fi shahrikum hadha, fi baladikum hadha." O maaki, "Inna dima'akum", tabiti wonde ƴiiƴe mon ɗen, "wa amwalakum", e jawle mon ɗen, "haramun alaykum", no harmi e hoore moɗon. Maana muɗum no harmi ka barmindiron. Woɓɓe e mon barmina woɓɓe. Ma wartindiron. Ma woɓɓe e moɗon ñaama jawle woɓɓe. Ɗum no harmi dey, o naawigol ko jawdi ma ndi no harman ma. Ko jawdi musiɗɗo ma julɗo on no harman ma si tawi hona hara o newnu. Ɗum no harmiri ka hurmati yawmikum hadha, wano hurum ngal ñallal mon hande, ñande Arafa. Ko hurum, ko tedduɗum. Fi shahrikum hadha, e ndu lewru mon ɗo, lewru donkin. Ko e lebbi Allah hormorte ɗin jeya. Fi baladikum hadha, e ndi leydi mon ɗo. Leydi Makka ndin, hurum Makka on kadi, ko hurum goo. Yani hurumji tati. Ñallal Arafa no, ko teddi no jogi hurum. Lewru donkin ko lebbi Allah hormorteɗi ɗin. E hurum Makka on, o wi no ɗiɗo hurumji ɗi tati non ɗi hiɓɓodiri ni. Ko wano ni jawle mon ɗen hakkunde mo on jogori hurum. Jawdi goɗɗo siɗɗo ma. Wona ya naɓu jungo e muɗum, wona ya memu si wona hara o newnani. Ko non ɓandu makko ndu, ƴiƴam makko ɗan, ɗon no kadi no harmi a memugol ɗum ɗon few. Ala kullu shay'in min amri jahiliyati tahta qadami mawdu'un. Heyi, ala heyi, awa heyi. Kullu shay'in, kala hunde. Min amri jahiliyati, ko wonno fewndo majjiyanko. Kala ko feƴƴino fewndo majjiyanko. Woni goɗɗo piino goɗɗo on tumaati, woni o warno mo, woni ko jawdi makko o bonnuno, woni ko rewnoɗo sanamu, woni kala ko won feƴƴuno kon fewndo majjiyanko. Ɗum ɗon fof tahta gadami no ka ley teppere an ɗo mawdu'un no wallina ɗo mi yaɓɓi ɗum ɗon. Ɗum ɗo woltaake fi mo hande kadi lanni. Joni ko paas goɗɗo goo keso udditete. O wi wa dima'ul jahiliyati mawdu'atun. Ƴiiƴe majjiyanko ko lelna ɗum, bi maana ko wartindirano fewndo majjiyanko. Maa ko barmindirano. Kirimji wannoɗi fewndo majjiyanko ɗin ɗon, ɗum ɗon fop anilama, ɗum ɗon fof hande kadi yottataake, ñaawataake lanni. O wi, "Wa inna awwala damin", no tabiti wonde ƴiiƴan aranan ɗan, ada'u, ɗan min lelnata, mi liɓa, min dima'ina e ƴiiƴe amen ɗen, damu ibnu Rabi'ata ibn al-Harith. Ko ƴiiƴan o ɗo, siɗɗo amen hiɓɓuɗo, andi, say lanɗon faala sariya on yo ñiiɓu, ko hoore makko e siɓ makko ɓe ngo fuɗɗorta. Ɗo Nelaaɗo ɓa o wi joni ƴiiƴe majjiyanko ko toñindirano fewndo majjiyanko fof, ko wanno ɗum no fof lanni, lanni mi anilama. O wi hay ƴiiƴe amen menen yimɓe suudu ndu, ƴiiƴe na mi atto anilugol hara ɗum non hande kadi waɗa ɗum nangitirtaake, ko ƴiiƴan o ɗo, Ibnu Rabi'a, Ibnu Rabi'a Ibnu Harith. O wi kana mustarda'an fi Bani Sa'adin, hari imo naɓa muynoynoygol ka Banu Sa'ad, faqatalathu Hudaylun, leñol Hudayliyankoɓe ɓen ari wari mo. Wani noon kamɓe yottondiro ngon no ɗuuɗu no moƴƴi noon. O wi oɗo fii kala ko mo amen. Kono ɓay ko fewndo majjiyanko, e Hudaylu waroyimo, Oɗo ɓe ngalaa e wolde fii makko hannde kadi. Yotti, yotti alaa. O wi, "Wa ribal jahiliyati mawdu'un." Riba majjiyanko, ɗum ɗon ko bonnaa ɗum fii mum fes. Ko meere kontataake hannde kadi. No ɓe gerdayno e riba, riba, ɓe gollirayno riba, fewndo majjiyanko. Ñawlugol, wano innen tamaro on tigi ñawla, kilo 10 tamaro, fewndo ka tamarooje ɗen saɗi ɗon. Fii on tigi yoɓitoy dabbunde tamaro e kilo 20. Wano woɓɓe goo gerta non ka fulawaaji, ndungu ɓe ñawlina maaro, ɓe ñawlini korel, ko ya yoɓoy dabbunde korun ɗiɗi. Ɗo ko ribal jahiliya. O wi, "Wa awwalu riban," riba attiiɗo, "ada'u," mo mi bonnata, riba na ko riba amen menen tigi ka nder suudu, ɗum woni riba Abbas ibn Abdul Muttalib. Riba mo Abbas ibn Abdul Muttalib gollitirta on. Mo jano e lollunooɓe gollitirgol ɗum ɗon. O wi ko on ɗon riba taw mi attoto ka suudu amen, ko ɗon mi fuɗɗoto taw bonnude ribaaji ɗin. "Fa innahu mawdu'un kulluhu," on riba mo Abbas, fi kala ko bappa makko. Abbas ko bappa makko, Abbas ibn Abdul Muttalib. Ko bappa makko woni on riba no woni e gollirde non. Ngal gollondiral ɗon, ngal ɗon mi anili ngal, min ngal fop maggal mi bonni ngal. Wattataake hannde kadi, fillititaake. Kono noon mo ñaamanno, mo huwwondirnoɗo e makko e on, e ngol laawol ɗon, ɗum ɗon lanni hannde kadi haray on ɗon page o ñobbaama. O wi, "Fattaqullaha fin nisa," hule Allah e ɓe sonnaaɓe. Ko faandaa ɗo, hule Allah sonnaaɓe ɓen, wonaa hulgol Allah sonnaaɓe ɓen ka taraw. Ko sonnaaɓe on tigi ɓen. Maana hule Allah, jonnitee sonnaaɓe mon ɓen haqqeeji maɓɓe ɗin. Hule Allah, teddinon sonnaaɓe mon ɓen, dankoɗon sonnaaɓe mon ɓen. "Fa innakum," no onon, "akhadtumuhunna," on ƴettii ɓe, "bi amanillahi," e hoolaare Allah. Ko e hoolaare Allah ƴettiroɗon ɓe ka maɓɓe, adduɗon ɓe ka mon. "Wastahlaltum furujahunna," on dattini farjiiji maɓɓe. On wattii ɓe e suudu, on itti wudere futu maɓɓe. Ko ittirɗon ɗum bi kalimatillahi, ko e konngol Allah. Dewgal ngal nde no du'e, ko innde Allah janngetee. Si on tigi no yiidude e makko, ko wi kadi, "Bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana." Ko e innde Allah daginirɗon farjiiji maɓɓe ɗin. "Walakum alayhinna," no woodani onon moodibooɓe maɓɓe ɓen e hoore maɓɓe haqqe, "alla yuti'na," wota ɓe yaaɓin, "furushakum," ndaɗɗudi mon ndin, "ahadan," hay gooto, "takrahunahu," mo añuɗon. Ko haqqe mooɗon onon moodibbo ɓen wonɗo e hoore sonnaaɓe mon ɓen, wonde ta ɓe addu goɗɗo ɓe naada o yaaɓa ndaɗɗudi mon ndin hara on yiɗaa on. Ta ɓe wernu ka cuuɗi mooɗon mo on faalaaka. "Fa in fa'alna dhalika," si ɓe waɗiile ɗum, ɓe addoyi gaño mooɗon ɓe naadi ka suudu, "fadribuhunna," piyee ɓe, "darban," piggal, "ghayra mubarrihin," hara naa tiiɗungal, naa barminayngal, wonaa helayngal teral, wonaa ɓuutinayngal ɓanndu. Ɗum ɗo ko haqqe mon e hoore maɓɓe. "Wala hunna alaykum," kamɓe kadi hiɓe jogii haqqe e hoore mon, onon moodibooɓe maɓɓe ɓen. Droit maɓɓe on e hoore mon, "rizquhunna," arsukugol ɓe, dépensugol ɓe, "wa kiswatuhunna," e holtingol ɓe, "bil ma'rufi," no moƴƴiri, no anndiraa non. Ko tawata ɗum ɗo, urfu on, aada on no yaari, moodi sifano o sonnaajo ɗo, si o jonnaama wona o dépense ɗo, moodi haray ɗum ɗo, moodi makko wakkilike dey, wiyete ɗum ɗo, moodi menen ɗo, wonen ɗo, menen ɗo, men watta ɓuri ɗum ɗo. Ko noon tawa si o holtinii mo, aada no yaari moodi wano o sonnaajo ɗo, si holtinaama on ɗi conci ɗo, haray ella alaa. Ko sharia on yamiri yo waɗe, happaali ko jelu, ma noone ko aada on no yaari noon, ko aada on happata. O maaki, "Wa qad taraktu fikum," mi acci e mo'on, mi accani on, ma konko tawata, "lan tadillu," on majjata, "ba'dahu," ɓaawo muɗum, "in i'tasamtum bihi," si on jogitike ɗum, on nangi e ɗum, on tami e ɗum. Honɗum woni ɗum? "Kitaballahi," ko deftere Allah nden. "Wa antum," onon, "tus'aluna anni," on landete fi an. On landoyte fi an. "Fama antum qa'ilun," ko honɗum jaaboytoɗon, honɗum wi'oton so on landama fi an? Allah landoyto on, i Muhammadu, ko honɗum wiɗon e Muhammadu? Ko honɗum jaaboytoɗon? Qaalu, ɓe inni kamɓe sahabaɓe tawaɓe ɗon ɓe, ɓe inni, "Nashhadu annaka qad ballaghta," meɗen, ko men jaaboyto, men na men, meɗen seedi wonde an a yottini, "wa addayta," a totti hoolaare nden, "wa nasahta," a laaɓani mofte ɗen reedu, a laaɓi reedu, a yottini, a totti, a laaɓi reedu. Fa qala bi isbi'ihi as-sabbaba, o maakiri, o eɓɓiri ndu hondu makko sappordu. Yarfa'uha ila as-sama'i, mo tondu ko asama ni. Yankutuha ila an-nasi, mo waɗa ndu e hoore yimɓe ɓen ni. Allah a seedike. Nakata ko ngoɗɗagol ni, kono ko faanda, towna honɗum ni o waɗan ni ɓe fewndo yimɓe ɓen. Mo maaka ɗon, "Allahumma ashhad, Allahumma ashhad." Allah seedo, "Allahumma fashhad," Allah seedo. Salasa marrat, laabi tati. Oɗo hadis, Nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam e nder o khutba ɗo, o yewtuno piiji ɗin, o ni woni qawaid. Ko ɗo o waɗi dustur on. Ko ɗo o waɗi constitution ñaawowo julɓe ɓen. Ɗo no jeya e pilier je, e article ji mawɗi mawɗi ɗi o janti nden ñande ɗi ɗo. Taw crime ji ɗin fop o harmini ɗi. Piiji feƴƴunooɗi. Ko tawata ɗum no waawi, si ɗum memminaama, no waawi addude kadi konnaago e ngayngu e hawre hakkunde yimɓe ɓen, ɗum ɗon kadi o aniili few. Gereeji heewɗi ko memmini ɗi, ko irbutugol piiji feƴƴunooɗi. Ɗon anndi ko mawɓe mooɗon wanno mawɓe amen. Ah, on tumaati hari ɗum no gasa ene. Yon sikka jooni ɗum no gasa. Hannde menen kadi ko menon e fewjude. On sikkuno hannde arata. Waɗa règlement de compte ji. An wonde wolde ɗum on hannde awa jooni a sikkuno hannde hewtata. Ah, yo goɗɗo wiya an kadi a sikku hannde feƴƴata. Aduna ko ni, ko wonde ni, wonde ni. Alaa mo tabitanta tun e niveau gooto. Tawa an a wonay fooluɗo tun, a wonay waawuɗo tun, o wonay laamiiɗo tun, waawaa wonde. Ko towa jola, wonde ko an, wonde ko e hoore ma. Ko ɗum waɗi, si a waawi, waɗu doy. Ko heewi kon waawaa ɗo wawta to ñande goo. Nelaaɗo ɗum ɗon on paasi ɗon o wii ko feƴƴunoo kon fewndo majji an ko ado lislaamu arde, ɗum ɗon wallinaama, ɗum ɗon anilaama. Hay ƴiiƴam. Ko mi fuɗɗota ko ƴiiƴam menen yimɓe suudu ndu siɓɓe am ɓen yottagol alaa lanni. O waɗi article fii jawle ɗen, ko honno jawdi ɗaɓɓirte. O tawa o harmini riba on few. Waɗi riba, waɗay tawa jawdi ndin ko e juuɗe seeɗaaje tun woni e jindude. L'islam no yiɗi yo jawdi ndin yo hewtu nokkel ɗin fof yo yaaju. No yiɗi, si jawdi ndin yaaji fof memminoto. On si jawdi ndin ndi woni nokku sengo woto, ndi alaa e jindude, nokku goto waɗa rukud. Wani ɗon deeƴay tun, dembay tun. Ko jawdi ndin memminta. Jooni noon riba no jeyaa e boneeji riba ɗin, tadakhumul amwal. Jooni o milliardaire jo no foti o ɗaɓɓira mbuuɗi, ɓeydugo ɓay mbuuɗi haarataako. O ɗaɓɓira mbuuɗi ɗin e saakugol mbuuɗi ɗin, jonna o ɗo, waɗa usine ji, waɗa entreprise ji, waɗa ka remete, waɗa aynete, yimɓe ɓen fof participa. Memmino, ɓeeɗa yaha golla ɗa, ɓeeɗa wona chauffeur ɓe, ɓeeɗa wona rondotooɓe, ɓeeɗa wona windooɓe ɓe. Yani fof ɗuman. So jetti jooni mbuɗɗi o jokki, o inni jooni, ko ya ar ñawloɗa, ñawloɗa 100 millions, fiya yoɓitoy 110 millions. Himo aggi koyngal e hoore koyngal. Arane, ñamaale. Ñawloɗa, ɓeydita e hoore ñamaande nden artira. O heɓay, an a naftorta jawdi ndin, buy participata e fii ɓeydugol jawdi ndin. So sutti ɗum, o alanaade jawdi makko risque. Ah, non, min, miɗo fowti. On yimɓe ara tun, on tigi ara ñawlo, o winda ɗo, o siña. Addo e haa sabakaari. C'est tout. L'islam yiɗa jawdi ɗaɓɓire non. Ko be naata e ko tawata yimɓe goo naftora e jawdi ma ndi. Idan ɗum ɗon o waɗi on article ɗon. O waɗi article fii affaire ɓeynguure nden ka cuuɗi. O endiki wonde haray ko ɗon woni premier société on, ko ka ɓeynguure, ko aaden e ɓeyngu mum taw ko ɗon fuɗɗi. O waɗi mo be o endiki ɗon yoga e haqqeeji ko tawata hiɓe jogondirani. Ɓay si yimɓe kafi, haray jogondiral ngol ari. O holli wonde rewɓe ɓen, sonnaaɓe ɓen, ko haqqe moodi maɓɓe, yo ɓe teddin foyer on, teddin galle ɗen. Yo ɓe ɓuttin moodi maɓɓe ɓernde, sabu no jeyaa ko wulnata ɓernde, a argol ka suudu ma, tawa mo a faalaaka few. Yo naatu ka suudu ma, tawa ɓeyngu ma no werni mo. Ɗon kadi o joɗɗina mo ka ɓurɗa teddinde, hittinde ɗon. O wi ɗum ɗon, sonnaaɓe naa ɓe waɗa ɗum few. O jonni kadi sonnaaɓe ɓen haqqe maɓɓe on, ko yo moodi maɓɓe holtinɓe, ko moodi maɓɓe ñamminɓe, fodde no aada yaari non. O holli wonde nde deftere Allah, nde jogiɗen ɗo, nden, ko nden o acciri en. Fannin en jogitii nde, hiɗen huutorde nde, en majjata. Mafhumu mukhalafa on, sen accitii nde, en nangi goɗɗum ngo, haray en majji. Idan, ɗum ɗo ko article ji njani, njani moolanaɗi. On tumaati, thumma adhana, refti o yamiri yo noddine, noddina, thumma aqama, o yamiri yo darne, darna, wa salla, o juuli, o julni yimɓe ɓen, thumma aqama, refti kadi o yamiri yo darne, darna, wa salla al asra, o juuli ɗon alansara on, ɗon kadi ɗon e ɗon. Wa lam yusalli baynahuma shay'an, o juulaali hakkunde fana on e alansara on naafe hay huunde, o naafaali ɗon hay fus. O gayno juulugol fana tun, o wi kadi salli yo darnu alansara on, darni alansara on, o juuli. Summa rakiba Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, refti Nelaaɗo Allah on o waɗɗi, hatta atal mawqifa, haa wari ka darorde ka daretee ɗon, ɗum ko ka Jabalu Rahma, ley Jabalu Rahma. Fa ja'ala batna naqatihi al-qaswa ila sakhra. O waɗi reedu ngelooba makko wiyeteeɓe Aswa, reedu mabba on, o waɗiri ɗum ka tunte kaaƴe, sakharat, ko kaaƴe pete wonɗe Jabalu Rahma ɗen. Wa ja'ala Jabal al-Mushati, o waɗi fello Jabal al-Mushat bayna yadayhi, yeeso makko. Wastaqbala al-qiblata. Bi maana, o waɗiri ni ngelooba mantelen ka tunte, fello ngon, o wontirani mo ni, o fewti suudu Kaaba no. Wastaqbala al-qiblata. O dari ɗon, o fewti suudu Kaaba ɗon. Qibla on himo du'o, mo toro. Falam yazal waqifan, o sertali himo dari ɗon, hatta gharabati shamsu, ha nange muti. Wa dhahabati sufratu, hay ko soyɗi kon, ko wawi wa nete kon ga, ɗum iwi. Qalilan, seeɗa. Hatta ghaba al-qursu, ha mbuɗu nange wirnoyi muti fes. Wa ardafa Usamata khalfahu, on tumati o siporti Usama ɓawo makko, ƴetti Usama o ƴawni ɓawo makko, on jooɗi ɓawo makko ka ngeloba. Wa dafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laaɗo duñi, mana o départ, o fokkiti. Dafa, ko duñugol, duñagol, ko fokkutugol. Wa qad shanaqa lil qaswa azimam. Tawi ɗeɗɗi mba ngeloba makko, laga mbangal, hakken ko o pooɗi, moƴƴi fiwata mba ɓuuyu. Hein? Hatta inna ra'saha la yusibu mawrika rahlihi. Ha wuri hoore mabba on no emba memude mawrik rahlihi, warak ko, yani ko waɗɗiɗo ka o tippata ɗon koyɗe makko ɗen. O wi ɗo mawrik, al mawdi'u alladhi yuthni arrakibu rijlahu alayhi. Wo ko nokku ka waɗɗi ɗon, ka o ñobbata koyngal makko ngal ɗon, o tippa. Tawi o pooɗi mba uggini ha tawi ley ka koppi makko ɗin, waɗɗi ɗon ka koppi makko ɗin wonata ɗon. Fayda hunduko hoore mabba on no hewti ɗon. Sabu ko non waɗirno ɗum, jogagol mba moƴƴi, o tamba gundu, ko yo mbe yaaro doy, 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 doy. O wi, "Wa yaqulu bi yadihi al-yumna," himo maaka, himo eɓɓira jungo makko ñaamo ngon. En yaqulu bi yadihi, mo wowlira jungo makko, jungo wowlata, kono ko wowlugo eɓɓira jungo, ani ko na hunduko wowli, mini joni. Ay, mi wowliri jungo ngon honɗum? Si mi waɗi ni. Mi wowliri jungo ya yaw. Si mi waɗi ni. Mi wowliri jungo wonde ya ar. Idan mo eɓɓira jungo makko ñaamo ngon, "Ayyuhan nas, as-sakinata, as-sakinata." Ono yo yimɓe, deeƴere, deeƴere, yani doy, doy, doy. Kono o ala e wowlude, ko mo waɗa ni. Kullama ata jabalan min al-jibal, tuma kala o ari e fello e pelle ɗen, andi hakkunde Arafa e Muzdalifa no waɗi pelle, sengo nano ni, sengo ñaamo fu. Arkha laha qalilan hatta tas'uda. O wi, si tawi o ari e fello ka tawata ko ƴawgol seeɗa, o accita, o hoyna. Mba wawa heɓude vitesse mba ƴawa. Hatta atal Muzdalifata, ha o hewti non, o ari o hewti nokkure tene Muzdalifa nden. O salla biha al-maghriba wal isha'a, o juuli ɗon futuronge geeƴe ɗen. Bi adhanin wahidin wa iqamatayni, noddinandu woturu, darnanduji ɗiɗi. Julde be o darnan ɗum, kono noddinan ɗum ko woturu. Walam yusabbih baynahuma shay'an, o nafano hakkunde majji hay hunde. Sabbaha. Ɗo, o nawi go subhanallahi, woni ko fanda, ko nafilo. Ana usabbihu bi rak'atayni faqat. Eyi, min julde ɗo darɗe ɗi pet. O juulano naafe hakkunde futuronge geeƴe ɗen. O yinnu yo noddino, o noddin, noddino, o noddini. O wi yo darno, o darni, o juuli futuro, o salmini, o wi kadi salli darno. O darni, o juuli geeƴe ɗen, o salmini. Summa taja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, on tuma Nelaaɗo beli. Hatta tala al-fajru, ha fajiri ndin feeri. Hina tabayyana lahu subhu, saanga feeñannomo, hina tabayyana lahu subhu, saanga subaka on feeñirannomo, bi adhanin wa iqamatin. Noddinaandu e darnaandu. Bi maana, o wonu haa fajiri ni feeri. Ɓaawo fajiri ni feeri, on tumati salli noddini. Tabayyana lahu as-subhu, subaka on ɓanganiimo, feeñaniimo, bi adhan noddinaandu, kono taban kanko yamiri yo noddini, ma salli no anndi fajiri ni feeri yo noddini. Tumati wa iqamati, e darnaandu, salli darni. Ɓe juuli. Ɓe juuli subaka on, summa rakiba al-qaswa'a. On tumati o waɗɗi ngelooba makko wiyetee ba qaswa mban, hatta ata al-mash'ar al-harama, haa o ari ka so'irde Allah hormanteende ko pellum tusokun. Ikun takko juuli darna nden ɗo jooni, hari on tumati juulide alaa ɗum. Ɗum ɗon juulide nde neeɓaali ko darna. Hari ɗon aslan ko buruure, min fewno ko min yahu hajju en 86. 87, afwan, 87. Hari ɗon fayda hay huunde alaa ko woni ɗon. Hay huunde ko buruure laaɓude pos. Hay fus. Sahara wona hurgooji, wona hay huunde. Ɗon si on tigi yahayno ko yahugol haa suuɗooɓe annduɓe ɗum ɓe. Hara e hurgo heɓike. Tawi a ndaari jooni, tawi ko raneeɓe tun woni takko ma. Ɗum ɗon haray ka si on tigi hoyna ɗon duhol. Ko gaani ɗo jooni no moƴƴintineede. Alhamdulillah, jooni kan hurgooji ɗin kan no waɗa no yoni suffisamment. On tumaati o ari ka so'irde Allah hormanteende, fastaqbala al-qiblata, o fewti qibla on. Fada'ahu, o noddi mo kanko Allah moƴƴi. Wa kabbarahu, o mawnini mo. Wa hallalahu, o wi la ilaha illallah. Ɗum woni, o sintiri mo. Wa wahhadahu, o wootinɗinni mo. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Falam yazal waqifan hatta asfara jiddan. O sertali kanko Nelaaɗo himo dari ɗon haa henti moƴƴi. Asfara, henti. Asfara, soyɗi. Isfirar, ɗon ko tuma naange mutoyta. Isfirar, ɗon ko ka naange fuɗata ɗon. Gaa ko hentagol, gaa ko soyɗugol. Haa henti moƴƴi. Fa dafa qabla an tatlu ash-shamsu. O duñi, o fokkiti ɗon, ado naange fuɗude. Wa ardafa al-Fudayla ibn Abbasin. Ɗo ko o siporti, ko o bakki ɓaawo makko, o joɗɗini ɓaawo makko, ko al-Fudayl ibn Abbas. Wa kana rajulan hasana ash-sha'ri abyada wasiman. Oɗo al-Fudayl ko gorko moƴƴinooɗo sukundu, labaaɗo sukundu, daneejo, wasim, woni ko jamil, wasimun qasimun, ka Ummu Ma'bad, Abu Ma'bad ko wowluno ko, ma Ummu Ma'bad ko yiman noon laaɗo ko, wino wasimun qasim. Wasim ko neɗɗo labaaɗo, jogiiɗo ŋari, moƴƴi. Falamma dafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saanga Nelaaɗo fokkutuno, marrat bihi dha'nun, aw dhu'nun, rewi yeeso makko ɗon, rewi feƴƴitiiɓe gelooɗi rondiiɗi sonnaaɓe. Dhu'nun ko jam'u dha'ina, wa hiya al-ba'ir allazi alayhi imra'atun, summa summiyat bihi al-mar'atu majazan. Jooni noon ɓe inni, ɓe inna jooni dha'ina ko debbo bakiiɗo. Kono ka lasli, ko ngelooba mban si tawi, hawdajo on no dow ton, sonnaajo no ton, ɓe inna ko dha'ina. Ani sonnaaɓe wonɓe e hoore gelooɗi rewi. Yajrina hiɓe doga. Ani gelooɗi ɗin no doga. Fatafika al-Fudayl yanzuru ilayhinna. On tuma adi Fudaylu fuɗɗi ndaarugol ɓe, no jokki no ndaara ɓe tun. Fa wada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu ala wajhi Fudayl. Nelaaɗo ƴetti junngo mum ngon, baki ka yeeso Fudayl, ta o ndaaro sonnaaɓe ɓen. Fa hawwala al-Fudayl wajhahu ila ash-shiqqi al-akhar yanzur. On tuma al-Fudayl yilti noon, ngon sengo ɗo ndaari, ngoya sengo to. Fa hawwala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu min ash-shiqqi al-akhar ala wajhi Fudayl. Fa inna Nelaaɗo naɓiri sooke mum ngon. Fahim, e buumi yeeso Fudayl ngol. Yasrifu wajhahu min ash-shiqqi al-akhar yanzur hatta ani ka o. Fudayl naɓiri yeeso mum ngol ndaarugol, ay sonnaaɓe no cende ɗen fof. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no waɗani junngo mum ngon ɗo, wirnam. No wari riwaya goo, Fudayl o ndaari sonnaajo on, sonnaajo on ndaari mo. Nelaaɗo maaki, "Ah, mi hoolaaki seytaane hakkunde ɓee ɗiɗo." O inni Fudayl huccirga. Fudayl hucciri toon. Kanko e Fudayl honno ɓe waadi? Nelaaɗo e Fudayl. Hein? Ko? Ko ɓii baaba gooto. Aada yimɓe ñaama ko ɓii baaba gooto. Ɓe maɓɓe ko baaba gooto. O wi, "Hatta ata batna muhassirin," haa o hewti e nde aynde ɗo. Batnu, waadi dayman ko ɓuri luggude ɗon ɓe innay ko batnu. Ko reedu, woni hakkunde teri. Ɗon woni keerol Muzdalifa e Mina. Ɓaawo hewti ɗon, fa harraka qalilan, o memmini seeɗa, o gundi. Ɗon on tino haani gundugol. Summa salaka tariqa al wusta, o ƴetti laawol hakkundewol ngol. Jooni, andi o iwi Muzdalifa. Himo fokkiti Mina. Honto o fokkiti e Mina on? E Mina no yaaji. Kaka jamaraaje ɗen woni ton. Jooni noon iwagol Muzdalifa ga, on tigi aray o naata e Mina on, o yaha haa ka yaltoygol. Ɓay jamaraaje ɗen kaka lannoygol Mina, tele Makka on ko ɗon ɗe woniri. Hay Jamratul Aqaba wona e Mina on konti. Yani fayde ko e Aziziya on, e Jamratul Aqaba on konti. O ƴetti laawol wongol hakkunde ngol, allati takhruju alal jamrati, laawol yaltitoyowol ka jamaraaje. Al jamratul kubra, jamaraare mawnde nden. Hatta atal jamrata allati inda shajarati, haa waari e jamaraare ma jamaraaru wonduka leggal. On tumata leggal no woodi ɗon, kono jooni leggal alaa ɗon ka. Hein, amire noon, gasara ɓen, gasara kamɓe tawon toon leggal. Leggal alaa ɗon jooni, kono ko Jaabir no sifaade, hari no on tumaati, no toon wa'unoo noon on tumaati. O ari e ndu jamaraar, Jamratul Aqaba, ndu ɗo, e leggal no ɗon. On tumaati kon no o waɗi, faramaha, o bugi ndun jamaraaru ɗon, bi sab'i hasayatin, koccuuje jeɗɗi. Yukabbiru, himo habbira, ma'a kulli hasatin, wondude e kala hayre. Minha, e ɗen kaaƴe ɗon. Ɗen kaaƴe jeɗɗi, hayre be hayre nde mo bugoo nde o habbiray. Allahu akbar. Mislu hasa al hadfi. O wi koye kaaƴoy ɗon no wayi wano kaaƴoy lansi. Kaaƴoy bugetee koye lansi. Hadf. Koko poddetee. Ko bugetee. Kaaƴoy ko ñanɗa. Rama min batnil wadi. Ko o bugi hari mo telen ka luggitiri ɗon ka aynde, ka ɓuri luggitiri ɗon, ko ɗon o woni o bugi. Ka o darinoo ɗon, ka batnul wadi, ani o ari jooni, e hino jamaraaru non ɗo, hino nduya ɗo, hino nduya no ga. Jooni non himo iwri ga, o yawta e ndu ɗo, o yawta ndu ɗo, o ara e ndu ɗo. Jooni non Makka ko ga woni. So ari ɗo, o takkor, o ardini ka sengo nano mayru. O dari ɗo non, jooni Mina no wontirani mo ka sengo ñaamo. Suudu Kaaba no wontirani mo ka sengo nano. Ko ɗon o dari o bugi, ani o aali. Ɗon o fewtaali suudu Kaaba fewndo ko o bugoto. Takki o ari haa fewndo ɗon, Batnul Wadi, o dari o bugi ndu. Ɓaawo o waɗi ɗum, summa nsarafa, refti o tumaati o firliti, firlitagol ko yahugol. O yahi ilal manhar, ka boretee ɗon, ka bororde. Maana ka gelooɗi ɗin hirsetee ɗon. Fa nahara, o bori, ɗum woni tufugol daande nden ɗo, ka lubbu ɗo. Ngelooba kañum na yo wallina hirse wano nagge ma baali. Kañum ko seeɓi tufirtee ɗo, wippita. Hay si ko laɓi seeɓuki, cukka ɗo, wippita, cukka ɗo, wippita. O bori ɗon 63, gelooɗi 63. Biyadihi, e sookewo makko kanko tigi. On tuma, summa ata Aliyan, o jonni non Ali, fa nahara ma ghabara, Ali bori ko lutti kon. Ghabara no fira piiji tati, ko mi annditi kon fen ɗo. Ghabara, nduggugol, itta gubar. O nduggi, ghabara, o nduggi. Ghabara ko feƴƴi, al ghabir, ɓe inna, waraddu amsi ghabirin, artirgol hanki feƴƴunooɗo. No wiye, "Hada ma ghabara, ishrab, sharibtu, idan khudh ma ghabartu." Ƴettu ko mi luttini kon. Yara, luttirina goɗɗo, ko luttina ko min, "Hada ma ghabarta, hada ma ghabarta li," ko ɗum accanɗaami. Ɗum luttinanɗaami, yani ko Nelaaɗo, o hirsi e nder 100 on, o hirsi 63. O jonni Ali, yo Ali boro luttuɗi ɗin. Wa ashrakahu fil hadi, o kafidi e Ali, o hadiya neldaari ko adduno ɗo, ko o neldi kon. Summa amara min kulli badanatin bi bud'atin. On tuma Nelaaɗo yamiri kala ngelooba yo taƴane huyre. Fa ju'ilat fi qidrin, ɗum waɗa e wureere, fa tubikhat, defa. Fa akala, ɓe ñaami min, fa akala, kamɓe ɗo ɓe ñaami min lahmiha, e teewu, ko defa ɗo, ko ɗe kucce ɗo. O shariba min maraqiha, ɓe yari soosi mum on, woni ndiyam mum ɗam. Summa rakiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, on tuma Nelaaɗo waɗɗi, fa afada ila albayti, o waanjoyi ka suudu. Waanjagol ko yaadugol jamaawi ɗuuɗungi. No inondation waɗirta e maayo, naata e njorndi, ɗum ko faydanat wiyete. Nde yimɓe ɓen no iwa Arafa, ara Muzdalifa, ko non wayi. Nde yimɓe iwa Muzdalifa kadi ɓe ara Mina, ko non wayi. A sikkay tun ko maayo woni arde. Ko non wasi ɓe inni ko wancinagol. Nde yimɓe ɓen no iwa kadi Mina, ñande 10, ara Makka, ko ɗum kadi ko wancinagol. No wayi wa mollooɗe. Ɓe aray, atti ɓe arde ɓen taway Makka no henti fen, ka suudu Kaaba no henti wi jeng, kono sa inno araya. Mollooɗe o, haray wiwde wotata fof heewi nde wotere. Idan Nela sallallahu alayhi wa sallam ɓa o gayni boraade gelooɗi ɗin, o fewniri ɗon kisan, o seeni ka suudu Kaaba, fa salla bi Makkata az-zuhra, o juuloyi Makka ton fana on. Ko ton tawi mo. No gasa hari o gayni wangaade. Fa ata Bani Abdul Muttalib, o ari ka geɗal ɓe Abdul Muttalib ɓen, ɓe ɗo ko ɓi baaba gooto ɓe makko, o ari e maɓɓe, yasquna ala Zamzam, tawi hiɓe ƴooga ka ɓundu Zamzam. Fa qala, o maaki, inza'u, ƴooge, yani naza'a, ko waɗugol siyo unta ka koloyru pooɗa ƴawna. Inza'u Bani Abdul Muttalib, yani ya Bani Abdul Muttalib. Kono yo geɗal ɓe Abdul Muttalib, ƴooge. Falawla an yaghlibakumu nnasu, si na fita yimɓe ɓen foolu on nu, ala siqayatikum, e njaram moɗon, e yarnugol on, lanaza'tu ma'akum, min kadi mi ƴoogidayno e moɗon, mi wallay non pooɗugol ƴawna. On lalla si mi walli on, mi pooɗi on, mi ƴawni, yimɓe ɓen foolay on, ɓe ina, "Aha, ay Muhammad mo jiwndande yimɓe makko ɓen." Yimɓe sikka wonde ɗum ɗo kadi ko dewal non, ɗum ɗo kadi ko hajju jeya. Si lanani no ƴoogi ɗon, yano ɗo hajju o ƴoogay. Si tawi yimɓe fof ƴoogay ɗon, haray yoni ko Bani Abdul Muttalib jonnano teddungal ƴoogugol ndiyan yarna hajjiyankoɓe ɓen, ɗum wiyete siqaya, siqayatul hajj. Iɓe senduno e geɓe ɗen toon cuuɗi cuuɗi. No woodi suudu goo, ko ɓen ɗo jogino saabiwal suudu Kaaba ndu. No woodi gorol goo, ko ɓen ɗon holtinta suudu Kaaba, saccata ko conci ko buumirte suudu Kaaba ndu. Banu Abdul Muttalib, kamɓe ɓe jonna fi yarnugol hajjiyankoɓe ɓen. Ko, ani ko kamɓe kipi fi Zamzam on few. Jooni noon, si Nelaaɗo ari no ƴoogi ɗon, foppo are no ƴooga. Jooni ara ɓe alaa hannde kadi teddungal. Ara siga e maɓɓe mbuni. Teddungal ko e marno kon. On tumati, "Fanawaluhu dalwan fa shariba min." Kamɓe ɓe ƴoogi, ɓe jonni mo e siwo, o yari. Kono jaɓaali ƴoogol. Puisque nde ɓay Nelaaɗo maaki, "Ƴette e an e fi hajju ngu." Kala ko Nelaaɗo waɗi, yimɓe waɗa, ɓe ne sikkanno koye hajju ngu jeeya. Idan, haray ko ɗo wonde nge daraade hannde, hadis on o fayda ko ɗo o lanni, ko heddi ko taaliqat karama ko ɓen e hadis on ɗo. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin e diina kam faamu selluɗo, arsiken kadi gollitirgol, jaɓana ko wonno e gollude kon. O newnana en hajjo en, hajjuji buy, e hara ko hajjuji jaɓaaɗi, hajjuji ɗigguɗi, o waɗana en newende muɗum. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Barka. Naam. Wadda ko joginooɗo ɗum. Woɓɓe ni wo biro muɗum ɓe nawyi, rowani ɓe wawano horude. Hikka kadi ɓe sikka ɓe wawa e horude. Haray ko honɗum ɓe waɗanta ɓe? Si ɓe taƴike, ɓe wawugol horugol, haray ko ɓe etan ɓe. Nayejo, mo wawata horude, tawi o tampay, ha, ko yo etane. Ɓay nayo kan ndikkata en tawi habba ha joni on tigi o wontoya kecco. Haray ko ɓe etan ɓe, ñallal be ñallal, kilo nendi maaro. Jonna miskinɓe ɓe. Si on tigi no yaajira, o watti ɗon seeɗa ko waɗi e maafe, hara e ellala. Yo ne si ɓe faala, ka suuma e wi'i go'o. Ɓe etay ɗon kilo 30, ɓe jonna famille. Ɗuuɗuɓe, miskinɓe. Si ɓe faala, ɓe acca haa maayogol suuma e si ɓe eta. Nde wootere. Si ɓe faala ñallal hoorangal o, ɓe etana ngal ɗon ñallal. Janngo kadi si hooraama, ɓe etana ɗon, ɓe jonna miskin. Ɗo ɓurani ɓe o ɗon. Ɓeɗo landi ɓe ni sonnaajo heyniɗo, so tawi no sella argol juula ka juulirde ga, tentini wano naafiloji ɗin. Si tawi hulakata o yaaro e nokku goo mata goɗɗum waɗum, o ara eno dagi. Dagi ka o ara. Si tawi hoolaare no woodi, sécurité no woodi. Naam. Ɓeɗo landi wo mo yahi umra, ko honno haani waɗde? Koye waɗa umra. No umra waɗi teno, o sifanto en yeeso ga, kono bref mum on, so on tigi hewti ka anniyeteɗon, ɗaɓan so on tigi wi ga, no gasa o cipporoya Madina. Si ko Madina on tigi cipporoyi, ko tuma on tigi fokkiti yahogol Makka o, o yaha ka anniyeteɗon, e tawa o lootike ka hôtel ka o weeri ɗon. No moƴƴi o sansa ɗon kadi, conci makko ɗin o waɗa wudere e waanaare si ko gorko. O ƴawa ka taxi ma ka bis. Si ɓe ari haa ɓe hewti ka anniyeteɗo, Dhul Hulayfa. O wi'a ɗon, "Labbayk Allahumma umratan." Allah mi notike waɗgol umra. Si mo hulita goɗɗo heɓa empêchement, waɗa charte. Si tawi goɗɗum saliki, haɗoyi lan timmingol, ka ɗum haɗoyi mi o, mi firtay ɗon. O wi'a ɗon, "Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak." Ando ɗon hande kadi noon, ko yo rento, o pennitatako, o ɓorata leeɓi, o wujjatako parfum, ɗi noon haɗaɗi fof, o ɓornatako hay silip, hay kufne. O immonoto ɗon haa o hewta Makka. So o hewti Makka, o weeri. O wallini saku makko ku. O immo ɗon, o yaha ka suudu Kaaba. Ka juuliɗe suudu Kaaba, so o naati, o fuɗɗora ka hayre ɓaleere nde woni ɗon. O anni yo himo wangaade wangaango hajju, wangaango umra ngo. Si mo waawi hewtugol hayre nde ngol lunnoonde, awa. Si o waawata kono mo waawi nde meemude, o meema. Si tawi ɗum fof alaa, o towna junngo makko, inna Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, o fuɗɗora arno, o wiya bismillahi Allahu akbar, o taaro. So hewti ɗon, o inna Allahu akbar, o feƴƴa. Haa o timmina laabi jeɗɗi. So gayni ɗum, ka o heɓi o ka juulirde, o juula darɗe ɗiɗi. O yiltito, si mo waawi arde lunno hayre nden awa, si ɗum noon ɓay newataako. O immo ɗon kisa, o yaha ka o yi Zamzam o, o yara Zamzam haa reedu makko heewa. O yaha ka hoore fello Safa. Hari ko fello, kono jooni na fello. O yaha ka woni ka wiyete Safa ɗon, o daro, o fewta suudu Kaaba. O inna la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wal hamdu ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah anjaza wa'da nasara abdahu wa hazama al ahzaba wahda. O du'o ɗon, o feƴƴa, o yaha Marwa. So ari hakkunde ampoule ji haakoji ɗin ka wonɗon ɗon, o gunda siko o gorko. Hara mo jannga inna safa wal marwata min sha'airillah. Haa o hewtoya Marwa, o waɗa ɗum kadi. O arta. Imma go Safa yaha Marwa, ko go'o. Artoygol Safa ɗiɗi. Yahitugol Marwa tati. Artugol Safa nayi. Yahigol Marwa jowi. Artugol Safa jeego. Yahitugol Marwa jeɗɗi o gayni. O gayni o yalta ka juulirde, o yaha ka yino fembe o, o fembo. Umra lanni. Ɗo woni umra, nani? Goɗɗo lanndi wo si tawi no sella ka neɗɗo gooto nome imam e juulirɗe sertuɗe e nder quartier gooto. Ii, Allah, Allah, si tawi ko jama on, si jama on tawi ɗum no hawrani jama on, ma si ko laamu tawi ɓe yiɗiri noon. Allah, Allah, o yaha o julnaɗa seeɗa, o julnaɗa seeɗa, na Allah. No dagi, ɗum ko njuɓɓudi. Ala ishkal. O mo acciti ɓeyngu mum, o yeggita noon, ene ko laabi ɗiɗi o acciti mo, kaa ko laabi tati. Yo lanndo ɓeyngu makko. Si ɓeyngu makko inni ko laabi tati, ƴetten ɗum. So wi, "He, min kadi mi yeggitiino koy." Ɗo ara yo ƴette ɗiɗi on. Ko ɗum woni pellet. Yo ƴettu ɗiɗi, ko ɗum woni, ɗum ɗon woni pellet on. Anna annikaha sabata bi yaqini wala yazulu bi shak. Hein? Al yaqinu la yazulu bi shak. Ka? Naam. Shukran, jazakumullahu khairan. Juulirde men ɗo, haray ko hannde hombude, so asuma e ɗo maayo. Eɗon jogii ɗo. Woni marɗen darsu ɗo kadi. Jooni noon tenen ko sikke, no gasa, nden ñande hara ko naafugol. No gasa na naafugol, kono fof mo ɓay ko sikke, enen ƴettire mo si tawi ndu ara, inchallah. Ara e fowtike darsuji ɗin ɗo. Janngo noon no woodi ko saabane ɓen, inchallah. Faɗɗi janngo kadi no woodi, demudula to. Donc, inchallah, ko conférence seeɗa, e lamde e jaabaji seeɗa. Jazakumullahu khairan, ko weltana eɗo jarni.